puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha. en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni en woodede o duniya. weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique. dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala jambalɗon rendoji men. so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feñjay ɓataake bindaɗo mawbaare 26 yarko hitande ujunnaje 21 ɓataake men cariika. eɗen garta hannde e koɗale men woni galleji men hande ɗi koɗɗen kono kadi koko fati bange mahdi. nde tawno musidɗo meɗen ahmadou gatamare ba won teskuya mawɗo mo teski hen ko on teskuya teskiɗen ko on teskuya kadi laamuji meɗen teski ɗiɗo duuɓi kala hayso ɓe goni e haare majjum. kono eɗen gandi hande Afrique ha tenti leydi Sénégal wonti leydi nanno jungo e poos tan ndewna less joni joni mbaɗa ko jiɗɗa wadde ko taw hay gortinani. hade men yettade ɗon musidɓe tedduɓe eɗen jaara o segene belɗo woni Sada Ba mo ganduɗa fiili leppi mum ne duusira yonta nde moni kala wawata wasde yejjidde iwdi mum iwditanum nde tawno saɗa heeɗo Samba Diop Lele walla Abdullaahi Saar Fall walla woɗɓe e woɗɓe tan miijo ma durat e gendima ha tenti noon dura e bamma walla mamma gownoɗo hettade ɓe. ɗum jeeyi sababu kala ke ene durna miijo ma artude e iwdi ma hoto yaw yejjidde ɗum hoto jab ɗum ɓoccitoma. so ɗum ɓoccitimama tan a wasirama ko ɓuuri mawnude e nder ma. kono kadi musidɓe tedduɓe eɗen gandi hoto yejjid a neɗɗo saɗa hutoro e segene janano e kala sa haalde inde makko. so tawi woni ka kaalowo aɗa duusira haala maɗa segene janano rento wadde segene janano e haalande ma ha gayna tawa haalani haala jomum. saɗa dallinoro haala jananka rento haalde dallinoroɗa haala jananka ha gayna tawa haalani inde jomum rento ɗum woni droit de auteur. rento a neɗɗo dallinorade yimre janande jima yimre nde gayna a wiyani ko kaari yimi yimre nde walla binda yimre janande gayna a wiyani ko kuɗol kaari wonno. ɗum woni ubbude nema neɗɗo pop sa ƴeewi hadisaji ɗe yimɓe jangata ɗe kala hadis jaltuɗo wiyete yaltini hadis o ko kaari o siggi ɗum walla o ƴoogi ɗum koye kaari e yeeso annabi sallallahu alaihi wasallam. ndeke annene saɗa dallinoro haala neɗɗo sa dallinirima haala ka ha gayni wi kaɗo haala de
dallinirim koye ha kaari to kaari wona rokkimo teddungal so yimri mum sabu en jiwoni yimɓe ne jaltini jime neɗɗo goɗɗo jagga yimre nde fiito ɗum watta yimre gayna wiya ko kañum yimi deeƴa ɗon walla guitta darol janagol walla guitta cimtol janagol walla guitta ko jomum waɗi ko mbatta ko an waɗi jayna rento ɗum kala nde mbaɗɗa ittan hen gueɗal jomum ha timma ɗum woni neɗɗako sabu ɗum woni droit d'auteur ganduɗa so tawi a waɗi ɗum jomum tini ne wawi rokkudema probléme te daña hen probléme taksuma hen joɓa hen ko seeɗa walla rokkuma probléme ni e hoore mum ɗum waɗi hannde sa ƴeewi ko wayno youtube a wawa nannude toon banda ɓe lawɗinanma kase ɗo haaɓe dokkuma hen fartago mo jiɗɗa hebde o taw ganduɗa kase ɗo jeeyi ɗum ko goɗɗo wona an jeeyi nden poids ma jippoto ɗum noon dokken moni kala teddungal goto kala ko waɗata ko dokken ɗum hen teddungal pentuɗo yimre yimi a ƴoogue yimre he a waɗi haajuma gayni wi min nde yimre yimi ɗum ko kaari yimti ɗum noon ko min tinnoɗen hen no moƴƴi musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe mamiraɓe men baabiraɓe men yimiraɓe men ɗawama dakaru baabiraɓe men yimiraɓe men mamiraɓe men ɗawama dakar somi wi dakar noon ko dakar ɓurmi andu dakar ɓurmi andu e Nouakchott onon heddiɓe ko onon ñawata ko woni dakar ko mbete ko ɗum woni toon to Nouakchott mbete ko woni Nouakchott ko ɗum woni Bamako mbete ko woni Bamako ko ɗum woni Conakry mbete ko woni Conakry ko ɗum woni Banjul mbete ko woni Banjul ko ɗum woni Bissau hande Dakar kala mahaɗo waɗata ko 3e étage ha 4e woni hen ne jaa ha 5e étage musidɓe tedduɓe taw ganduɗa joomum ala ascenseur so tawi a hoɗi 3e étage walla ni 4e étage walla ni 2e étage an koɗɗo ɗo no kala kaɗa sooda saɗa ngabbina koma mbarñama tampama kaaɓa a woni sukajo a rewe escalier a ngabbi ha yettima suudu ma a ronki haalde tawa fahani pahali mawɗi haala ka yumma walla bamma kala ñande ari hoɗi ɗon walla mamma surtout sahande mo gonɗen yimɓe foof ne gonde koyɗe musoje hande Dakar ɗawama joomen koyɗe musoje ɗawama mamiraɓe ɗawama babiraɓe ɗawama yumiraɓe galleji pap ko étage ten hay jurum goto joomi mbaɗani saabu neɗɗo sa waɗi 3e étage ha 4e étage miijo wadde hen ascenseur miijo wadde hen ascenseur ɗum waɗira so tawi ehi leyɗele ɓamtiɗe ko ɗum waɗira saabu wona moni kala jogui hattan wawde rewde escalier ngabba ene jogui sac maaro walla ne jogui bouteille gaz walla ne jogui ndiyam walla ne jogui saseji walla ne jogui goɗɗum walla ne jogui bagage ha tenti on geggowo nara hodde ne jogui frigoji ne jogui matlaji ne jogui leece mum ne jogui almoiruji ne jogui pop ne jogui salon mum ko hunde musde en dañi mawɗo goto garɗo Dakar addimo ko safrade nde o yetti ɓe ngabbinimo ha 3e étage o woni ɗon lewru o jippaki Allah makko hulde saabu so jippimo ngabbitta walla ɓe ndondomo ten adunomo ko safrade heewi ɗo garɗa e galleji tawa mawɗo ne ngabbi dow o wona toon fodde balɗe 15 o jippotako holko haɗimo jippade less haɗimo jippade ko escalier o on wawi jippade kono wawa ngabbude ɗum noon musidɓe tedduɓe eɗen mbaɗa erago onon nanoɓe wimi ɓe Allah rokki moyen mahoɓe tinnoɗe ko maha toon ko de ko hen dewal Allah ngal yaltata so wonti kadi ko hen lor yaltata neɗɗo ne waɗa hunde ene alɗikinoro hen ene daña hen taw kadi ne loro hen taw ne lora hen hoore mum saabu neɗɗo mo wawana hoore mum ala foof ɗo hoɗi ari luwi e galle ma luwi ha 3e étage saabu ronki ɗum dañde ɗo luwi ɗo wawi wonde no ngabbirta ne yahani kalde ngabbata miijotoma anan joom galle o kono o joom galle ɓe joori ɓerɗe ɓe ko ascenseur ji ɓe ñande foof ɗin konngoli jaltata ɓe
ɓe guddi tan ko yorde ɓerɗe. Neɗɗo waɗa ha 3e étage ha 4e étage taw watta hay ascenseur. ƴeew ñande pop jom e ñalata ko haaldema haala mettuka. Tene Allah ni yewar ñeende mumen tampere mumen koyɗe muusoji mumen nga no mbayi haabde tampude taw ganduɗa an mbaɗiɗo ɗum ya dañ hen haalis a miijaki hen ya dañ hen Allah nde tawno caggal haalis o fof ka maayo ka ɗacco ha laaɓa ha weccere. ɗo ko caɗele moƴƴe yimɓe ne poti yurnta ɗum no moƴƴi. hannde hay mawɗo goto yiɗa ar Dakar, hay neɗɗo goto yiɗa, so wona joguiɗon wawani hoore mum mahani galle mum waɗi less ha feewi taw ganduɗa so mawɓe mum gari ne mbawi hodde ɗon kañum ko sukajo ene selli ne wawi yaade faye dow. kala ko wona ɗum hannde galleji Dakar ko kamniɗi musidɓe tedduɓe. so ɗum ɓenni musidɗo men Ahmadou Gatamare Ba yiyande makko e teskuya makko ko on teskuya hannde teska to leydi Togo ha ganduɗa tambiɓe ko fate banggue kala kotki dartinino woni mahaɗele dutti e helde woni e batimaji. ko ɗum teska to Abidjan saabu ɗum teski Abidjan e kala sa jii toon ko huɓere derguitima yani neɗɗo maayi ko on bone woni ha to Gabon. kono Afrique centrale ɓe ɓurani andude kamɓe états uji ɗum waɗi kamɓe koɓe joomin koyɗe musoje aɓe jogui pouwaji kamɓe galleji maɓɓe kala ko less ɓuuri hewde. en teskima e nder leydi Sénégal dumuna ɓennuɗo laamu ngu yurnitinoma no yimɓe mahirta ni. saabu hannde a ara tan cooda terre jiɗa mahde jaaha jiiya lycée ma jiiya neɗɗo ma jiiya ga toɓɓaɗa mbuñaɗa keɓa yamirore ya mah taw iwani ni to ministre tambiɗo oɗon fannu ɓe janggananima a andinaka ndiɗo leydi est ce que ndi wawi tambade ko jiɗɗa wadde ko walla ala. a wiyama tan ɗo hen toɓɓu tan ɓenna way hannde kono visite technique ni jaafoɗon mi namno ɗum hen. visite technique hannde eɗen gandi auto so ari moteur o foti ko ƴeewede, auto frein o askilére uji pop foti ko ƴeewe. kono hannde ɗum ala. ayi tan ujunnaji 5 mbadda e carte ma grise neldaɗa kayit ma heeɓi carte a heeɓi joni visite technique. heddo auto ma yaha ene yaltini cuurkine o lebta yimɓe auto yaha ɓoy frein mum dajjito sokkoye mur walla sokkoye yimɓe sokkoye table oɗon nanɗum ñande kala. hannde ko haalis tan ɗum waɗi yimɓe mayata kono buubi mayrata ni. neɗɗo natti wadde valeur e nder Sénégal ɗo neɗɗo yahata 3e étage ha 4e étage ne ngabbano comme esclave natti jogade valeur musidɓe tedduɓe. neɗɗo koma rokke valeur ko Allah rokkiri neɗɗo valeur wi wala qad karamna banu adama mi teddini ɓi adama mi honni ɗum hakkude jeeri e waalo. ani neɗɗo ɓurɗo oɗo hen neɗɗo to banggue dañal aduna wona to banggue Allah ɓurɗamo wona to banggue yontede wona to banggue cuɗari wona to banggue wonde neɗɗo koto banggue dañal. Allah lubrima a maahi wat ko foti wadde ko wat ko foti wonde ko. kankone so ari Allah rokkamo haqqille o waɗa ko foti wadde e nder galle o ko. kono hannde neɗɗo nangira kono daabani ɗo yaɓɓata koye ɗum ne jogui ko teddi ha 4e étage musidɓe teddi. yo Allah rokku kala koɗɗo e luwas daña galle mum. ala ko ɓuuri mettude e hamnade honnede e luwas walla hodde e luwas gasde koɗa hen ha maya ɓiɓɓe ma e debbo ma yaltine ne ganaɗa eɗen jogui ɓattu koñum ha mbayno leydi. yo Allah dandu en ɗum. musidɓe tedduɓe joɓa neɗɗo ara maçon ara a joyi haalis maha ha 3e étage hadema gaynude mahade jiiya huɓene waɗa petti walla jolɓette walla jiiya bildi ndi dalo fuɗɗo yerɓude. oɗon gandi ɗum ene heewi gara e galle jiiya dalo ene ari saabu less leydi ndi ko doorumaji goni toon koɗi ubbiɗi ɗi jortaka. leydi ndi yerba ɓaɗe ɗe natta huɓere nde wuuro ɗen kuɓeje hannde ɗe mbayno leydi nder Dakar. ɗum jeeyi sababu e kala saaha so ndungu ari aɗa tina dal yani e yimɓe walla dal galle yani. neɗɗo haade mum mahade ɓayde jiɗɗa ko mahande aduna mahana hoore ma. Allah andi fittandu waloru hen
rento jeyde sababu nduɗo fittandu boomima e galle ma. Rewe lawol yaha to foti yettede, ƴetta kayitol moƴƴol, jomumen ngara ɓeta leydi ndi, ƴeewa leydi ndi, mbima ndi leydi de wawi yaade ɗo ko étage goto, walla wawi yaade ɗo ko bâtiment goto, walla wawi yaade ɗo ko plus air naggam goto. Mbaɗa ko foti wawde yaade ko, mbasa hunƴude mbiya aɗa waɗa ko fotani won, janggo gadda lebte. An aɗa wawi mayde ni jaaha ɗon e duuɓi garoji, koɗɗo hen o daña hen bone, taw ko an jeeyi sababu ɗo gonɗa to daña on bakkat, daña on bone. Neɗɗo yo rento ɗum. Jiya hande ɓalal mir darne, neɗɗo yaha ha yiɗa wadde huɓere, ara fawa tuufeje ɗe e dow ngal ɗon ɓalal ngam yidde jokkude mahadi muɗum musibite, taw ndin mahadi waɗiraka ni étage ni terrage ni caali. Ha tenti noon koɗɗe men, koɗale men ɗe koɗɗen hande e nder gure meɗen, teskoɗon no moƴƴi e nder gure men. Mi dañi, mi fii tuufeje, mi waɗi fondement huɓere senge, andir, mi waɗi andiraji kewɗe hande mbattama terasuji, te nde ɗe gafatede wona aafgo terrasse, aafa e majje ko aafgo andir. A dañi buuɗi seeɗa, a yiɗi ittude senge o, mbatta ɗum terre, mbatta ɗum bildi taw ko dal, kela ɓale dow ɗe. Ayi mbiya mi tiiɗi ten taw huɓere nde ana fuɗɗi wadde peetti, ana waɗi petti. Ngara momta dow mbaɗa dal, taw ɓale ɗe e fondement ngorondi wona ɗum waɗira dokkadi teddendi. Janggo jaam holko jogori jibinde, aɗa wawi an wonde ɗon huɓere nde wasi yandema, ɓiɓɓe ma ngara lomtoma ɗon. Ayi kamɓe kala jeeya sababu huɓere nde yaltude ɓe aduna, tawana yeehi ten ko an aduna on bone. En teskima ko wayno caali, mbaɗa caali ciment e galle. Caali ki potoji ɗi mbaɗiraka pour wadde huɓere dow, fondement o waɗiraka pour wadde huɓere dow. A waɗi caali ma débrouillé, a waɗi potoje a gayni, a fewni caali ki, a teriki, woni a bili caali ki, a biliriki ciment. Janggo jaam daña million goto, mbiya min noon ɓayde gallam o ne faaɗi tan yo wat kuɓeji ɗi dow. Ten tawɗen kuɓeji ɗiɗi ɗe ngala e ɓeto, mo ɓetannoɗa caali ki o wona jagga teddendi wondi pawa hen, way kono oto baɗɗo si charge. ene hulɓini musidɓe tedduɓe. huɓere ko gurdam, ha tenti noon kuɓeje men hande ɗe. tinnoɗen mbaɗen fondement ji moƴƴi. Sa felliti ittude huɓere wonde aɗa fawa dow huɓere, ya tawde wi haqiqa fondement mo mbaɗɗa o omo wawi rondade huɓere wonde arore nde. Sa ala on haqiqa mahoy wonde accu rento. Hande kuɓeje kewɗon ɗo jena, mahnoɓe ɓe to goni ɓe maayi, ɓiɓɓe mabɓe taaniraɓe mayata hen hande. Ndentoɗen no moƴƴi musidɓe tedduɓe, Allah subhanahu wa taala walla en. Tinnoɗen noon kala ko goto men ne waɗa yo rento buurede ha tenti hande to banggue Sénégal. Kala ko jiiɗa haalis, ala fof ko rewi lawol e nder leydi ndi ko business meho. Sa yiɗi tegodira kuɓeje temedere, taw ala hen kala yurnitande betene wawi rondade wonde nde, ha gayna lowa hen yimɓe wi tut keɓaɗan joɗɗa. ñande pap ceenal ne jippoye dow mabɓe ko bone. Ko wona ɗum ko ittini moƴƴani, hol waɗoɓe ittini hande ne wayno leydi nder rendo men. Sac ciment foti yaltinde tuufeje. Sac ciment goto so rewi lawol, tuufeji mum no foti onon fiyoɓe tuufeje. Neɗɗo biyoma ya wat économique ittini sac goto ciment jaltina e mum 80 ha 100 tuufere, lowa hen ceenal ha wiya tut, mbaɗa hen ciment seeɗa, mbiya tan yo har ndiyam tan. Ala, yo har ndiyam, doose yo har ndiyam,
so tawi tuufeje ɗe mahe jeeya ko ɗe mburjito aɗe mburjito ɗum waɗi jiya huɓere ene dari haade mayre rakade tawne wonti gudde ɓole walla nde raaki nde gasa jiyande wonta gudde a waɗani junngo ma tan junngo ma yulfita ɓen kuɓeje ne goodi ndentoɗen sak ciment so tawi foti nawde ko 4 tuufere rokku ɗum 4 tuufere timmude nde safa ciment nde safa ndiyam nde safa ceenal wona nde tiiɗa nde wawa rondade tuufere wonde sabu tuufere so tiiɗani safani wawata rondade ko juuti tuufere wonde wona a waɗi itini a mahi galle ma ha yooɗi kono ko yuuf ɓolo woni ɗon hoto Allah wat kala ñande bone waɗi ko an adoto tin ndentoɗen ɗeɗo gueɗe mo sibtide Allah subahanahu wa taala walle so buuɗal yurmeende feeri feeñi e windere feeñje ɓataake men hannde ko cariika musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jam ndentoɗen itini